الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe hoorɓe julɓe cakki muddi beldite Allah tuubani Allah dutte Allah jokki en ɗam on calminama on juurama on mantama ko almudo mon Ousmane Jam Malik Ba wona Diallo wona kan te ko korɗo natan les yereto ndiyam yalti foppi hune ko mum ala omo hoori omo sacco ha o jangtono on yewtere men yewtere korka Qur'an Karim حال جوميرادو ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا mo Qur'an ala e redum way kono galle bondo ni galle bondo ton ganda ko guri nyebbe ngoni hen ko sok nyebbe ngoni hen ko sos nyebbe ngoni hen ndu do reedu kam wona nyala ton fodde gur reedu ganda ko nyebbe tan ngoni hen o do gandi ko hebtoto jomum fa hakkunde wanjan e tarode korka ka gari korka eden jurmo deedi di mbaden ton holdum mbaden ton Qur'an mbaden ton subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah so reedu awno haalde ma wayto woro jaljal on tampini kam gila ran yawa ran ha yawa arta odon bade yam tan nyebbe odon bade yam nyebbe baden hen cooke dum wade kodde dum wade sauce dum wade hen kaani dum wade o mi tampi e bon tampini kam pofne kam korga kam korgel gotel kan halgel neldi kam boolel en wada hen nyebbe bi hay korka kadi e mbaden krem dum do kewi joni dum no ngare deedi di e berde de mbaden hen subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar e porcoden bandirabe jum enam fo ciibe ene nyaabo sirat mustaqim yo ngon hen ha mayde ara allah wa'bud rabbaka hatta yatika al-yaqin en ganda do mayten en ganda do mayten ala foftataake lawol faani koy allah njoboden kulal allah malaikaji jabboma al mustafa jippinma allah beeda nuzulan min ghafurir rahim bandirabe jippinta jango ko jurmorodo jeerinki be mbimo ka mayo o yi joni non be mbimo dutda to Allah o yi en meedi dañji jam taw wona to Allah wala kanko rokkar cellal kanko rokkar bibbe kanko rokki giile kanko rokki nande kanko rokki islam kanko rokki korga kanko rokki al mustafa kanko rokki ma bibbe kanko rokki ma hunde fof a wiyama ada rutto to jurmorodo jaforodo jom jawdi o jom cellal o jom kisal o jom juru podda ko weltade kono nde wonno hakkunde men e Allah yoodani en jodnani enen en mbadani ko podden wadde ko Allah subima en o wadi leñol al mustafa o rokki en hunde fo en jida rutade makko odon gandi hol sabab en jida rutade makko en jaajaaki mo jaajaaki artara yida artude kono sare faye banden ar jogi wolisaaji ar jogi comti ar jogi kaduji a weltoro hadi en weltade ken pewnani la ilaha ngare pewna non hakkude men Allah tubanen Allah bien Allah jodde min gartema tubde futti ko yeftade aba rajaa haada dum do foko ruttade ngare dutden to Allah bandirabe seyda la ilaha illa muhammadur rasulullah إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله en subibe Allah woni joomu en be pocci sabe maya malaika ngara bi hayyo horo kule horo paaye aljanna mo poden dono ko gonga minen gonno supporter ji mon onon ko yibbe jama gonno ko yibbe ya ayyuhal ladina amanu wana bid'a banan don wana dalal banan don on tajani en dam on kaba ko on jettaki
oɗon jiɗi al-Mustafa oɗon jiɗi Allah hande ko minen jippinto hol jippino won nuzulam min ghafurin kala ko jiɗata jannan ɗon ko pittali mon jiɗi ɗum ko rewɓe ɗum ko kange ɗum ko ɓurus ɗum ko kaalis kala ko jiɗɗa fofterno toon ala maɓɓede ala famude ala mandilde ala haɓede ala suufade bandiraɓe sehilaɓe nuzulam min ghafurir rahim ko Allah jippintuma ɗum noon jetten Allah ken julɓe bandiraɓe sehilaɓe beltoɗen hen parnorɗen ɗum ken julɓe mbasen suuɗade hen bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane aljanna ko woni toon hol natɓe toon sullatum min al awwalin wa qalilum min al akhirin seeɗa e adiɓe seeɗa wasɗi bandiraɓe ko ɓuuri hewde ko wona julɓe ko ɓuuri hewde ko yahata jama ko ɓuuri hewde ko arta fajiri ko ɓuuri hewde ko hoorata walla en ganda no foti hoorata ko kange o ko seeɗa ko ɓuuri moƴƴude ko seeɗa nam i'malu ala dawuda shukra wa qalilum min ibadiya shakur ko seeɗa jeyaɓe Allah mantata Allah jiiɗi Allah korsini Allah ɗum woni iblis kuɗaɗo omo andi ɗum o wi wala tajidu aktharahum shakirin hewɓe jeyaɓe Allah ɓe jettata Allah ɓe kaɓano wuro ɓe kaɓano jinnaɓe ɓe kaɓano kange ɓe kaɓano kaalis kono Allah so wiyama so waɗama so jalkirama woɓɓe gondaka on mbaɗo rokkudema ko ɓuuri Allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah e nam ɓeeɗo ndeysan e leece kange e leece kaalis e nam ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا إله إلا الله رسول الله والسابقون السابقون لجي فو انن باتدي ارد انن غوني بريمير لا كار بانديرا سي لجي المصطفى صلى الله عليه وسلم o wi onon goni feccere aljanna feccere heddinde kadi ndenda dum e heddibe be bandirabe sahilabe la ilaha illallah muhammadur rasulullah wi alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah bi alhamdulillah o wadi en julbe o wadi sirat mustaqim bi allah hoken mayde sirat mustaqim bandirabe sahilabe en am nahnu al akhirun al awwalun nila sallallahu minen battini l'akhiratu minen goni premier ji bandirabe sahilabe sa wonde Mustafa ko premier ne wonno ko premier ko goto o wonno ha wonti 2 milliards nante diina ma ngatir dum sunna ma ngatir dum yi'e ma bandirabe sehilabe e nam ceedo son be ko min jogi leece kangi leece kalis dum do ko la ilaha illallah valleji sukabe kambe poti e be cerbabe em ji koppuji ene wadi ma'in ene wadi sangara ene wadi ndumre ene wadi kosam e mandilta jom tarta ko cumcumum o hangetaake o serta debbo o fiata be makko kala jardo sangara aduna so renake yarta lakara bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah ɓe jogui rewɓe ɓe mbayi kono des perles ni des perles et des ours et des diamants ɓe mbaɗani xeesal ɓe piilotako ɓe cuurotako ɓe ñakota ko kalis diftum ɓe piyata ɓe mbatta tege ɓe tammintama ɓe gujjata kalbe ma ɗum ɗo fo eɓe jimanma kadi an woni awol an woni jontaɗo jombakka rombal e yo a toon wona hota ɗam jungo hoto ƴem cakke hoto waɗam titi ubisilɗa ɗum wona jimri bandiraɓe sehilaɓe wa hurun in ƴeew sa dañi haala Allah ƴetta haala neɗɗo mbaɗa e ɓerde ma ɓernde way kono sisni so goto joɗima goɗɗo jottako yidde haala Allah alquran karim eno mbaɗanta jillata e ɓernde julɗo ɓe mbi jimri ko naafi gagal waɗata e ɓernde sa yiɓi debbo ene yima omo deejo omo leejo omo waɗa buuba anda o boni bandiraɓe sehilaɓe nam ɓernde julɗo musique fotani wonde hen gamri buuba fotani wonde hen bandiraɓe sehilaɓe foti wonde hen ko ya أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من فروا الدردما
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ثم لو الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. قل هو الله ونهن، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. المرء على دين خليل توك القرآن يورنا ما أدونا القرآن يور ما لاكر يور ما قبر ما وانا يول اللي جم جنجي مين ما أركو بدها ماكو نوكو بكار فران يمد بندرا بسيلاب أي نام بيد روح حول أين ساجي كوره مبه جلي ما نار برنا ماكو يلتر أورو بنج بدو ماكو ترانسبارا يا كو الله هل واي صفات كوني الجنة فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الله جلاي الجنة ولنا نور يا نور تاكم ما دكتور الله نتون دوكو جمف وندو دوكو بيغل وندو دوكو تشرغل وندو دوكو فيد وندو دوكو موتي دوكو ني تيو ما نيامي جودي ما نيامي بيبي ما بوسي دو ولاني وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كفونتي ونو كو ديكور كو فلور سو بوري يودا سو فلور ان يودي نdokkeda dum e birthday ndokkeda ndifuma so boyi o yora o wada faane o wedde jinde bandirabe sehilabe la kar non gasata en am ma indakum yanfadu ma inda Allah baq l'éternité ko Allah jikko gasata woni al akhirah yo Allah sur en ton bandirabe sehilabe en am bira cen sa bedo rewbe non horun en be bay ko wujjoni wujjo vraiment an ma sœur et ma sœurette ma nièce et ma niècette mbada ko perlni an debbo julu mbada kangi adu kangi ko yumma woni dan der wakane ene wada e bakanel toxin ene wada e kala ene soka ene mofta an buri wonde pire e kangi njaltina dande ma njaltina kecima samba jallo ye samba kaye be posoma be biñma be tifluma ayo ya mbada hore man chocolate hay chocolat ene mura ha yoni ay wuranu makka non padda wadde no wuranu makka ni ada wadi couche goddo wona jungo fa memorma sona jom bakarombal o ngada wiama alkhairu jama beydima bi kaari mojjo o e bi kaari mojjo o be kumdunama hande miskir heewi tangal heewi ceerno kaari humingal hangal tiidi yo Allah jabi yo be gonde aduna be gonde lakara be jibira Qur'an be jibira jom Qur'an en jom barke en ligganobe leñol ligdarnibe leñol aywa kono ngona e bedda o ga memma après bedda no mouchoir ni vraiment jaafoda non en gondi ça fait 3 ans mais nenam dal bi vraiment jikkil ma ngel mojjande ngoppeda ka goddo ka yettuma ka après nenam bi ada rabbidi après goddo ma yettuma nela bi ada fooji amara bar ba ma nyamminani tan gonta mouchoir yimbe tan après ndappa ananta yaay boy ananta chéri ananta koko ayaya woto fu do en cas perle ma nièce et ma niècette yettu kalama yettu flarma koyde ma hor kew yaadu ma hor hew jalede ma hor kew won cuurido won koorido kay leñol Mustafa mbale wonde farmar bint Asiya jumsud Firaun gonda yumen Sara gonda reb mujube gonda yumen Aisha gonda hurul en awon maîtresse mabbe 70 debbo awon maîtresse mabbe ada serve ada fawndir koyde aljanna samba jallo duggara o fenantama o wujjantama o yita bede yaha ndar bede yaha mawlud tay ko nawlido 5e dum do fota tam ton ko weltare won ton bandirabe sehilabe ton ko kisan won ton illa qilan salaman ngare ciuren koy men ko aljanna fodeden bandirabe sehilabe enam وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون أبي تسمع بدر رأوا نجاه الرأين دبوا قالكم جدا قالكم أري حكي لما كنتم نجاه ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعو قالكم ميجدا tout ce que tu penses whatever you think lo khalat angom kala ko cippuda ko ara hakkil ma dum dañata an kay wi tan kuntan adañi dañaron korko mo jidda o enam moddi jikku ta wona jom sawru jom kalis kewdo e bandirabe seedabe enam la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salama ala hala balle puyde hala Ceerno Ousmane di pucciti paccita suppu kanje farmaraaji le ñeset ala dum wona ron ala aljanna ko kisal tan nanta ron bandirabe seedabe noppi man teddi jile man teddi jira ron ko moji kongol battindigol ton ko salam to aljanna ro yo Allah wani mi aljanna bandirabe seedabe enam وتحية فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله بالإسلام
الحمد لله بالإيمان، الحمد لله بالمال والولد والمعافاة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى. لك الحمد على ما أعطيت. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.